Jare Mbolo ko wuro tawetengo e commune Sinthiou Mamadou Boubou falde Goudiri ko ina ɓura ujunnaji ɗiɗi aade ina wuuri e wuro ngo to bange faggudu gaga jangude e jangguinde deftere Allah nde Jare Mbolo andira ko ndema e gaynaka kam e ɗannungal ko ɓuri hewde ko waɗa e wuro ngo ni ko ɓen ɗanniyankoɓe mbaɗi ɗum. Min gadori fof ko min mayi ɗo hôpital o ko minen mbaɗi doole amen minen pi halis amen migration to France min mahi hôpital o kono min mbaɗiri on systéme beele yimɓe ne piya minen wonɓe ɗo ɓe fof min pi halis o ha timmi min ni woni ko développement walli min ni woni hamin mbaɗi oɗo forage kiɗɗo eyyi mi haalani kesso o garɗo joni o taw o ko 18 millions. Golliraɗe gueɗe limtade foof ko 2 millions ngakkude seeɗa kono ha joni wuro ngo ina jogui caɗele goɗɗe. Premiére foof min ngala réseau joni noon somin keeɓino réseau joni ene moƴƴe amen kadi ɗo min goni koye presque frontiére woɗɗuɗo sécurité min ngala sécurité so tawi joni bandi jana amen ɗo min holto min noddata eyyi kadi so ɗum ɓenni électrification ɓe mbaɗani min ɗo ɗum mataw ko kalmede jeeton komin kuɓɓata ko ala no wayi somin kuɓɓi ɗo joni o mono huɓɓi so woni 21 heures o kupat ha janggo 10 heures walla 11 heures o huɓɓa pour min keeɓa seeɗa e lawol ngol ɓe puɗɗima duuɓi ɗiɗi ɓe gaynani minen min tampi hankkadin min jiiɗi minenne ko Sénégal heɓata ko min keeɓa ɗum minen koye Sénégal min jeeya commune de Sinthiou Mamadou Boubou yoɓe gandu yimɓe ne koɗi ɗon ɓen ko wotoɓe yimɓe ɓene kadi ko yiɗɓe hunde rewɓe wuuro ngo e koye mumen daɗani e ɗen caɗele minen jiiya rewɓe aduna o foof ene kutodira e projet ji ene kutodira e laamu ene dokke grillage uji ene balle en e ndiyameje ene ndema kono minen rewɓe Jare on banggue emin ngakkira ɗon emin jogui forage uji amen gonga forage uji am alhamdulillah sukaɓe amen ɗanniyankoɓe caggal leydi mbaɗani min kono forage uji ɗi ɗi ndeni ko jawdi ndi e yimɓeɓe e nder wuuro he lawol moƴƴani ambulance wodani réseau ala ko ma ngabba dow leɗɗe so tawi min keɓani antenne daraki antenne fuɗɗaki so élection o yettima carte amen minene jeeyi so tawi ɓamtare tawete ko e juuɗe jomum Jare Mbolo naɓe paami ɗum gila ko ɓooyi heddi noon koko ɓe mbawa waɗande koye mabɓe ko aɓe gueeri laamu leydi Sénégal nde waɗantaɓe ɗum saabu kamɓene koye nder leydi ndi ɓe jeeya.